أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e juulde e Annabi sallallahu alayhi wa sallam, min calmini on, min juurima on. Haa jooni en ngarti e yewtere meɗen Konngol Lislaam, yewtere nde mbaɗeten ɗo e ayaawo meɗen Piindi TV, kala ñalawma aljuma so tawi oɗo sahaa yonti. E yewtere ɓenndude nde eɗen kaalanno ko faati e juulɗeele naafila. Haa eɗen njaareteno heen ko faati e rakaatul fajiri, woni darɗe ɗiɗi juuleteeɗe fajiri, so yoni hade ma juulde darɗe ɗiɗi farilla ɗe. Eey. Darɗe fajiri ɗe woni darɗe naafila ɗiɗi gadeteeɗe juuleede ɗe, janngeteeɗe daaɗe les. Darɗe ɗiɗi farilla ɗe woni darɗe en mbiyete subaka, njuulu subaka. Ɗen ngoni janngeteeɗe daande dow. Eey, ene neɗɗo faamirta. Jooni ene jeyaa e ɓure, e geɗe ɓurɗe yiɗeede e njuulu fajiri he, geɗe tati. Ko adii fof woni juulde ɗum to jamaa. Eey, mbaasa juulde ɗum to galle ma, juulaaɗe to jamaa to. On sahaa pada, so almaami ari subaka on e juule farilla o, on sahaa juule, juulaa ɗum. So tawi noon hoddiraama a juuliiɗe to galle ma, so a ari e jamaa he, hankadi a naaflata, a jooɗoto. Eey, hay so tawi Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wiino, neɗɗo so ari e jamaa, hade jooɗaade yo naaflu darɗe ɗiɗi, o salminira ɗum jamaa o. Eey. So tawi a ari aɗa juula ɗe to jamaa to, kanƴe darɗe fajiri ɗe, kanƴe lomtoto salminaango jamaa o. Eey, maɗe nawor salminaango jamaa o. Eey. Jooni noon, so a juuli galle ma, so a ari, sabu hakkunde majje e subaka o, ɗoon naafletaake. Eey. Waasde naaflude ɗoon nde ɓuri teeŋtude e juulde darɗe ɗiɗi calminirteeɗe jamaa o. Eey. Ko ɗum waɗi ni yiɗaa njuulaa ɗum to jamaa to, hankadi pada subaka. Kono noon, so a hoddiri a juuli ɗum, hoddiraama a juuli ɗum galle ma, so a ari hankadi, a naaflata hakkunde majji e subaka naafletaake. Waasde naaflude ɗoon ɓuri teeŋtude e salminde jamaa o, waɗde hankadi a jooɗoto darɗe salminde jamaa o fukko. Eey. Ko hono noon kadi ɓural ɗimmal ngal woni raɓɓiɗinaade e majji e Faatiha ɓolo. So a ndaari mazhab Imam Malik, ko ɗum ɓe mbi, ɓe mbi ko Faatiha ɓolo janngetee heen. Eey. Nde wonnoo hadisaaji ari, Aisha haali wonde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene juulannoo ɗe darɗe ɗiɗi koytuɗe hade makko juulde subaka. O wi ɗe koyta, ɗe ndaɓɓiɗa, haa o naamndoo, est-ce que oɗo kam heɓi janngude heen Faatiha? Eey. Won woɓɓe kadi wiiɓe, ya janngu heen Faatiha e Qul ya ayyuhal kaafiruuna, darnde adiinde nde, ɗimmiire nde, jannga heen Faatiha e Qul huwallahu ahad. Aha. Kono kam so tawi ko mazhab Imam Malik, ko lolli ko woni janngude heen Faatiha ɓolo. Ɓural tataɓiwal ngal woni janngude heen, janngude ɗum daande les. Aha, waasa janngeede daande dow. Eey. No nganndirɗen, kala naafilaaji ɗi neɗɗo ine naafla ñalawma, e yiɗaa heen ko o jannga ɗum daande les. Foti ko adii tisbaar, ma walla caggal tisbaar, walla ko adii takkusaan, walla caggal futuro en fof naaflete, walla ko adii futuro naaflete, ko adii futuro naafletaake, mbiyatnoomi caggal takkusaan. Fof janngetee ko daande les. Denndaangal naafilaaji jamma noon, yiɗaa heen ko janngude ɗum daande dow. Eey. Kala ko neɗɗo naaflata jamma, yo janngu ɗum daande dow. Kala ko naaflata subaka, ñalawma, yo janngu ɗum daande les. Eey. Kono noon, joɓoowo njuulu, o juulaani subaka haa naange fuɗi, haa ñawli, so mo juula subaka o, ko daande dow o janngata. Eey. O juulaano geeƴe haa naange fuɗi, so mo juula ɗum ko daande dow o janngata. Eey. Alaa janngude daande les. Eey. Ko hono noon kadi ene jeyaa e geɗe jiɗaaɗe heen e naafilaaji. So tawii neɗɗo juulii subaka haa gasi, nde o jooɗoto, o wonay zikrude, eyi, o wonay jangtaade Allah. Sabu ari e hadisaaji keewɗi kaalannoɗi, kaalooji wonde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, so tawi juuliino subaka haa gayni, o jooɗotono omo zikra. Seere ɓe kaali heen ko heewi. Ari e Sahih Muslim wonde omo jannganno heen, "La ilaha illallah, wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, wa huwa ala kulli shay'in qadir." Wonde o wi kala biiɗo ni, caggal nde juuli subaka, laabi 10, ma Allah windan mo moƴƴereeji 10, momtana mo bonɗi 10. Eyi. Ɗum ari hadisaaji keewɗi kaali ɗum. Eyi. E hadis kadi mo ngannduɗaa ko Jaabir habri ɗum, mo ngannduɗaa Muslim yaltini ɗum, o wi wonde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam so tawi juuliino fajiri, e juuli subaka, o jooɗotono e jama he haa naange nge fuɗa, haa naange nge ɓamto. Eyi. Hankadi e jonde moƴƴere, omo waɗa ko moƴƴi, geɗe moƴƴe noon o wi. Jooni noon, annduɓe ɓe kadi kaali wonde salaf salih en woni annduɓe adiiɓe ɓe. So tawi ɓe njuuliino subaka, eɓe njooɗotono e jama he, eɓe zikra, eɓe njangto Allah. Aha. E biyeteeɗo Qaadi o Iyaadi o haali e deftere makko ene wiyee Ikmalul Ilm, o wi ɗum ɗo ko sunna jiɗaaɗo. So a juuli subaka mbasa leltaade, aɗa zikra, aɗa jangto Allah. E o wi ko sunna jiɗaaɗo. Kana salaf wa ahlul ilmi yaltazimunaha, eyi, wa yaktasiruna fi dhalika al waqt ala zikri wa du'a hatta tadlu al shams. O wi wonde, salaf en, salaf firti ko ɓennuɓe. Salafu salih, sa nani ɗum woni annduɓe, woni yimɓe moƴƴuɓe ɓennuɓe ɓe. Eyi, seeremɓe mawɓe ɓennuɓe ɓe. So tawi ɓe njuulino subaka haa gasi, ko sunna maɓɓe wonno, eɓe njooɗotono jama he, eɓe zikra, eɓe njangto Allah, eɓe ndu'o haa naange nge ɓamto. Eyi. Eyi, hay Ibnu Qayyim haali e deftere makko ne wiyee Zadul Ma'adi. Eyi, o wi kana sallallahu alayhi wa sallam idha salla subha jalasa fi musallahu hatta tadlu ash-shams yazkuru Allah azza wa jalla. Eyi, kanko Ibnu Qayyim o wi e deftere makko ne wiyee Zadul Ma'adi, o wi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam laatinooma idha salla subha, so tawi o juuli subaka, on saha o jooɗo e juulirde makko ɗo, to juuli ɗo. Eyi, omo jangto Allah, eyi, o jooɗo toon hatta tadlu ash-shams, haa naange ɓamto. Yazkurullah azza wa jalla, omo jangto Allah azza o mawni wa jalla, azza o toowi wa jalla o mawni, eyi. Ɓe kaali heen ɓure keewɗe, ɓure keewɗe haalaama heen. Sa juuli subaka mbasa leltaade. Eyi, kono sa leltiima alaa baasi. Eyi, ɗaantaade ɗoon woɓɓe ne mbiya moƴƴaani, sariya ne haɗi ɗum, kono haɗaani ɗum. Yaade heen haajuuji ma kadi haɗaaka, eyi. Kono acci ko ɓuri moƴƴude ko tan. Jangtaade ɗoon Allah haa naange fuɗa. Eyi, ko ɗum ko huunde nde ngannduɗaa ko sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ine waɗatnoo ɗum. Eyi, salafu salih en ine mbaɗa, ine waɗatnoo ɗum. Eyi. Jooni noon, holko jangtoɗaa ɗoon Allah? Janngude Qur'aan ne moƴƴi. Waɗde subhanallahi ne moƴƴi. Waɗde astaghfirullah e kala façon konngol ne moƴƴi. La ilaha illallah ne moƴƴi. Juulde e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ne moƴƴi. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa wallahu akbar. Ɗeen geɗe fof ne moƴƴi heen. Eyi. Ko hono noon kadi ene jeyaa geɗe moƴƴe. So tawii neɗɗo juuli kala baawɗo, waktu baawɗo wonde, so silmini, o wiya subhanallahi laabi 30, walhamdulillahi laabi 30, Allahu akbar laabi 33 kala gooto heen. So gayni o timmina ɗum e la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. O timminira ɗum 100 nde. Eyi, ɗum Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam janngini en, janngini en ɗum. Hono noon kadi du'aade e caggal kala njuulu. Eyi, kadi koye geɗe moƴƴe jiiɗaaɗe e sunnaaji jeyaa. Jooni noon, sunnaaji ɗi fof, gila e naafilaaji haa kon e nanndi heen, holko ɓuri teeŋtude heen? Eyi, sunnaaji teeŋtuɗi ɗi, ko ɗi joyi. Gadiiɗo o ɓurɗo teeŋtude e kala naafila, e kala sunna woni witiri. Eyi, darnde wootere nde neɗɗo ine uddira geeƴe. Darnde wootere sakkitinde, ko ndeen woni witiri, ndeen ɓuri teeŋtude. Refti heen njuulu juulde koorka e juulde taaske. Kanƴi ɗiɗi kam, kanƴi poti. Woni juulde iidi, eyi, Darɗe ɗiɗi naafila iidi ɗe, ɗen kadi koye teŋtuɗe. Caggal witiri, kanƴi ndewi e kala naafilaaji sunna, kanƴi ɓuri teŋtude heen, caggal witiri. Ko hono noon kadi njuulu nanngal naange, so tawi naange nanngaama, won naafila juuleteeɗo. Eyi, nanngal naange woni no nganndirɗen ni, naange niɓɓiɗa hankadi e ñalawma, waya hono jamma ni, ma en ngaroy heen, ma en kaaloy heen, ene juulirte fof. Eyi, ko hono noon kadi njuulu yarnaango refta heen. Njuulu yarnaango woni so hokkere waɗi, ndunngu ari en ndonki yo toɓ, eyi, ko aawanoo nana yoora walla en ndonki aawde sabu toɓaani. Hankadi on sahaa yimɓe ɓe ne jogii naafila njuulata, ndu'o mbele Allah jippina e meɗen, jippinana en ndiyam. Eyi. Ko hono noon kadi, woni joyi ɗi, witiri, e juulde koorka, e juulde taaske, e juulde nanngal naange, kañum e juulu yarnaango. Eyi. Jooni noon, so tawi ko njuulu witiri, njuulu witiri ne waɗi waktuuji muɗum ɗiɗi. Eyi, witiri kañum ɓuri lollude, en kaali, ɓuri teeŋtude e sunnaaji ɗi. Eyi. Waktu muɗum o, cuɓaaɗo o, woni waktu gadiiɗo o, ko caggal juuleede geeƴe, geeƴe celluɗo. Eyi. Holko woni geeƴe celluɗo? A juuli geeƴe haa o selli, hankadi njuula witiri. So tawi a juuliino witiri, a uddi geeƴe, caggal mum feeñan ma wonde njuulu ma geeƴe ngu de, ngu sellaani. Ndeke won ko ngaccuɗaa heen, ene boni. Anndu uddugol geeƴe nge kadi boni. Witiri o boni. Eyi, ko ɗum waɗi wiya caggal geeƴe celluɗo. A juuli geeƴe haa gayni, a juuli safa e witiri, a uddi. Caggal mum feeñal ma ndeke geeƴe o ne juulataama nde aldaano e sallige. Ma walla won ko ngaccunoɗaa toon ko ine bonna njuulu ngu. Hankadi ine waɗɗi ma nde pilloɗaa geeƴe o. So a filliima geeƴe o haa gasi, a filloto kadi witiri o. Eyi, sabu witiri o sellata so wonaa caggal geeƴe celluɗo. Eyi. Eyi, so tawi noon, waktu ɗimmiijo o woni wirnaade ko wiyetee shafaq. Shafaq woni so naange muti, won mboɗeeri keddotoondi e dow asamaan he. Ndi ɗon mboɗeeri so ni muti, ko toon geeƴe fuɗɗi, toon waktu geeƴe yoni. So tawi noon hoddiraama, en toɓo waɗi, ma walla sababu ɗanngal, ma walla niɓɓere. So a ndaari darsu men gadiiɗo en kaaliino, wonde ɗum ine dagnana neɗɗo renndinde futuro e geeƴe. Eyi, jooni noon geeƴe renndinaama, futuro e geeƴe renndinaama, tawa mboɗeeri ndi wirnaaki. Anndu uddugol geeƴe yonaani, witiri waktu mum yonaani taw. Hankadi a juulata witiri to jamaaɗo. A yahat haa mboɗeeri ndi wirno, sabu ko ndeen waktu mum naatata kañum. So futuro e geeƴe renndinaama, waktu futuro o, taw mboɗeeri ndi mutaani, hankadi witiri o juuletaake so wonaa mboɗeeri heddotoondi caggal mutal naange ndi muta. So ndiin mboɗeeri muti, woni waktu mo geeƴe yonannoo o. So tawi geeƴe renndinanoo ko e futuro, waktu mo yonannoo o, ko ndeen witiri o waktu muɗum yonata. Ndeen fuɗɗoto. Eyi. So tawi noon, en kaali, on woni waktu cuɓaaɗo. Ko noon yaarata, noon yaarata haa peergol fajiri. So fajiri feeri, haa toon woni waktu ngantuyanke geeƴe o. Witiri mbiyannoomi. Gila tan mboɗeeri ndi muti ɗoon haa fajiri yona, koye waktu muɗum cuɓaaɗo o wona. So tawi noon fajiri yoni tan, waktu ngantuyanke o yoni. Waktu ngantuyanke o caggal fajiri yoni, ko ɗoon o wonata haa njuulu subaka. Aha. So njuulu subaka ɗo, ko ɗoon o haaɗi. Aha. So tawi subaka juulaama hankadi, witiri fokkiima. Hankadi witiri yoɓetaake. En kaalino wonde sunna, naafila joɓeteeɗo ko gooto, woni rakatul fajiri. On tan yoɓetee. Caggal naange fuɗde haa ɓamtoo fodde gaawal. Eyi, toon o yoɓoytee, woni rakatul fajiri. So ɓenni rakatul fajiri, alaa naafila joɓeteeɗo. Witiri kadi ko heen jeyaa, yoɓetaake. So subaka juulaama tawa juulaani witiri tan, hankadi witiri o, o fukkiima. Eyi. Jooni noon, so tawi ko geɗe jiɗaaɗe heen, geɗe jiɗaaɗe e witiri walla geɗe dagiiɗe heen, ko adii fof, neɗɗo juulɗo witiri ina daganii mo. Eyi, o juuli witiri e arwande jamma he, ina daganii mo nde o naaflata caggal witiri. Eyi, woɓɓe mbiyata so neɗɗo uddi geeƴe hankadi naflata, so wona fajiri, ala. Ene daganomo, kono noon ine waɗi sarɗi. Eyi, ine waɗi sarɗiyeeji ɗiɗi. Sarɗi gadiiɗo, nde o juulata witi, nde o uddata geeƴe nde, o anniyaaki omo nafla caggal muɗum. Eyi, nafila o koko abbimo. So tawi omo anniyino nafila caggal mum, o juulata witiri o hankadi, o accan haw nafila, haw gayna o juula ɗum. Eyi. Wadde, so tawi omo anniyi naflude caggal mum, ha gasi o juuli witiri kadi o yeehi omo nafla caggal muɗum, hankadi o nafli caggal muɗum, ɗum kadi omo haɗa ɗum. Aha. Eyi. Sarɗi ɗimmo o, sarɗi ɗimmo o woni nde o jokkondirta witiri o kadi e ko o naflata caggal muɗum. Eyi, o taƴondiran ɗum seeɗa. Hay so tawi ko ɗoyngol, walla o yalta jama o, so tawi ko jama to o juulno safa e witiri, to no udduno geeƴe, o yalta jama o, o yaha o caggal muɗum o naflo e galle makko. Eyi, hay hesɗitinde hen sallige kadi ene yiɗa, ɗum ɓuri. O juuli witiri, caggal mum omo nafla. Hankadi o taƴondira, hay soko o ɗaano, caggal mum o immo, o fuɗɗo naflude caggal witiri o. Eyi. Walla o taƴondira ɗum kam ha juuta. Kono o wasde, o juula witiri tan, ɗon kadi o fawa hen kadi nafilaji goɗɗi. Ala, ɗum ɗon omo haɗa ɗum. Eyi. Eyi. Joni noon so tawi ko geɗe gañaɗe, geɗe gañaɗe hen e witiri he, ene jeeya hen ɗe neɗɗo naflata caggal witiri, tawa omo anniyino ɗum. O udda geeƴe ha gasi, gasa tan o immo omo nafla. Tawa nde uddata geeƴe nde omo anniyino naflude caggal mum, e hunde añande. Omo jogori uddude geeƴe, omo anniyi naflude, yo accu uddugol ngol, mo nafla haw gayna, so gaynoyi on saha o fuɗɗo uddude. So waɗi ɗum, o waɗi ko hunde añade, eyi. Ko hono noon kadi ene jeeya geɗe gañaɗe hen ɗe, nde o jokkodirta ɗum. O udda geeƴe, o gayna tan, o fawa hen nafilaji, o jokkodira ɗum, o waɗi hunde añade, eyi. Eyi. Ko hono noon kadi ene jeeya geɗe gañaɗe hen, nde o nemnata geeƴe o, nde o nemnata witiri o mbiyatnomi, uddugol geeƴe ngol ha waktu muɗum gantuyanke o. Holɗum? O wasa uddude geeƴe ha fajiri yona. Taw kanko tey ko alda e gantu, ko alda kadi ɗanade ha yetto ɗon. Ala. O jooɗo tan o wasa julde, o wasa uddude geeƴe ha nde fajiri yonoyi nde. Eyi, taw o alda e gantu, taw kanko jola, ɗum ɗon kadi ko hunde añade. Eyi, sabu so fajiri yoni ko toon woni waktu gantuyanke muɗum. Aha. Eyi. So tawi noon ko neɗɗo mo juulano witiri, hawo immoyi taw subaka yoni, on holno waɗata? Eyi, so tawi ne waɗi geɗe nayi, ko adi ko woni waktu o, nde o finoyi nde, taw subaka ko darɗe ɗiɗi tan heddi hen, hankkadi o accan witiri o, o acca fajiri o, darɗe ɗiɗi rakatul fajiri, darɗe nafila ɗe, hankkadi o juula subaka tan. Aha. Eyi. Ɗimmo o, so tawi nde o immi nde o andi subaka o, ɗo e waktu mum yaltude ko darɗe tati tan o wawi julde hen. So juuli tati tan, hankkadi waktu subaka o yaltat, woni hankkadi jalbat. Eyi, hankkadi niɓɓere fajiri nde, niɓɓere jamma o gasat ha laaɓa, ha yayno. Anen kalino so yaynima no feewi, ko ɗon waktu cuɓaɗo wonande subaka o, ko ɗon haaɗi. E waktu gantuyanke o, ko puɗal nangue haaɗi. Joni noon so andi nde o immi nde, o salligima, so juuli darɗe tati tan hankkadi, eywa, jalbat no feewi, woni waktu subaka o gasi, gasat. Hankkadi o juulat witiri, eyi, o juula subaka. O acca darɗe fajiri ɗe. Ɗen, ɓay en mbino ene yoɓe, o acca ɗe ha nangue fuɗa, ha ɓamto fodde gawal, o fuɗɗo yoɓde ɗe. Eyi. So tawi noon, o andi hankkadi, caggal ko salligi nde, o fini nde ko salligi ko, omo wawi julde darɗe joyyi. Holno o waɗata? O accan safa o, o juula witiri ɓolo. So juuli witiri o, o fawa hen darɗe rakatul fajiri ɗe, o fawa hen subaka, darɗe makko farilla subaka ɗe, wona darɗe joyyi. Eyi. Eyi, so tawi ni kadi, o juuli no safa, caggal nde o juuli geeƴe, ko witiri o tan o heddorano, hankkadi o fillotako ɗum. Eyi. So tawi noon kadi nde o fini nde haa o salligi, omo anndi omo waawi juulde darɗe jeegom walla ko ɓuri ɗum heewde. Eeyi, hankadi o ɓeydan heen safa. Hay so tawi o juulin safa caggal geeƴe ɗe, kono o ɗaanima haa o finoyi, o juulat safa. Eeyi, o juula witiri, o juula fajiri, on saha o juula darɗe ɗiɗi subaka ɗe. Aha. Ko ɗum ɗo woni ko faati e njuulu witiri. Eeyi. Witiri o noon woni uddugol geeƴe, ko darɗe ɗiɗi, darnde wootere sakkitinde ko ndeen woni witiri, nde woni teeŋtunde nde. Eeyi, ndeen noon kadi a arata tan juulaande, kayre tan, tan, tan alaa. Saɗa juula, a juulan safa. Safa woni darɗe ɗiɗi naafila ko adii ɗe. Kala ko njannguɗaa heen ene sella. Kala darɗe ɗiɗi juulaade ko safa wiyetee. Eeyi. Kono ene yiɗaa, saɗa juula heen, en kaalino e darsuuji ɓennuɗi, ene yiɗaa janngude heen darnde adiinde nde woni safa o, Fatiha e sabbi isma rabbikal aala. Darɗe ɗimmiiɗe nde, njannga heen Fatiha e qul ya ayyuhal kafiruna. Eeyi. Witiri o, njannga heen Fatiha e qul huwallahu ahad, e qul a'udhu bi rabbil falaq, e qul a'udhu bi rabbin nas. Eeyi. Ne waɗi kadi seeremɓe yaaruɓe janngude e safa o, darnde adiinde Fatiha laabi ɗiɗi, e inna anzalnahu. Darɗe ɗimmiiɗe nde Fatiha laabi ɗiɗi, inna anzalnahu. Witiri o, nguddira ɗum e Fatiha laabi tati, e inna anzalnahu. Eeyi. Njuulu farilla ine haɗa janngude heen Fatiha laabi ɗiɗi. Eeyi. Kono noon naafila ine sella. Eeyi, njuulu naafila ine sella, te safa e witiri o ko naafila. Banndiraaɓe, ɗum woni ko ngaddunoɗen. Hawri e hojomaaji meɗen timmi. Wadde en kaaɗan ɗo. Inchallah, so Allah addoyi en aljuma paaɗo, e kaalen ko faati e njuulu nanngal naange, walla ko nanndi heen. Ko wonnoo ko yeewtere meɗen Konngol Lislaam e ayaawo meɗen Piindi TV. Eɗen njaadanno to bannge kameraaji to musidɗo meɗen Jibi Dieng, to bannge montage to Ali Fall. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.